mafi alkhairi. To ɓe shuwagabanni en ɓe ɗum hokki en toro Allah waɗa kamɓe woni alkhairi ɗum ɗo kap goɗɗum hunde ɗum ɗaɓɓititte. Sannan ɗiɗaɓa emi ɓeyda yettugo kan hukuma federal, state e ko shafi security e kap arduɗe koriɗe waddungo en gudunmawa wigo lallai ɗum heɓi jonde jam to bigeje ɗum heɓaino matsaloliji macol. Allah sako e alkhairi. Sannan ɗiɗaɓa emi ɓeyda noddugo yimɓe meɗen gonɓe basa, lallai mi taranoɓe jonde jam to wuri maɓɓe, kamɓe ma bo no ɗum heɓno jonde jam ɗon ɗum emi toro jomirawo tabbitinanma en jonde jam ɗon ɗum e kap goɗɗe bigeje meɗen fu. Allah walluma en. Modibbo Suleiman to mi neɓa emi bolba emi yiɗi mi gabatinma lallai hande daga waroyi to e ɗon saraba gardanɗa en so fuɗɗam, amma tagu to wari fu kap goɗɗi hundeji ɗi waddata wala ko ɓuri ko shafi ɗum. Ngam non Modibbo mi yiɗi gabatina hore maɗa sannan mi nana saraba gardanɗa en musamman waje to i boyɗa. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam. To arandere emi yetta kanjumiro badduɗen ɗum lokaci ɓawo majum emi yettati du suudu wato honorable Ibrahim da Suki na Kande, Allah ɓeddana jawdi mako albarka e GM e oron gabatinaɓe ɗum taskaram comrade Allah lamiɗo walla. To alhamdulillah kamar no gabatinɗa inde am Suleiman Aliyu daga Minta. Bo dalili warki am ɗo mi waru mi waɗa bayani dow ko shafi musamman ummatore meɗen nde Fulɓe gonɓe yanki Minta. Irin abubuwaji farutoɗi, irin matsaloliji jahaiɗi e matsayi al'umma wato Fulɓe gonɓe ɗum wuri ɓe ɗuɓɓe sosai, sannan e wodi abubuwaji sosai ɗi ɓe galana musamman ko shafi irin jangirde e sauran abubuwaji dai. To alhamdulillah kanjum woni makasudi warki am ɗo ngam bolbinta dow majum sannan ɗum nodda sauran ardiɓe Fulɓe to wodi ko ɓe ballitata dow. To Allah yamɗine to e Minta ɗum woniri? So alhamdulillah Minta e Woyla Mr. Ali. Ta yahi Mr. Ali a ƴaɓɓoto e ɗum Woyla majum. Sannan Minta ɗum ma ɗum kasa kashi biyu. E wodi Minta A e wodi Minta B. So gabaki ɗaya jama'are meɗen woni ɗum bo ummatore nden nde ɗuɗi sosai. Nde hewti akalla to ɗum hauteno Minta A e Minta B ɗum heɓa yimɓe kusan 3000 ɗum ton ɗo wuri. To a yi jama'are nden e ɗi ɗuɗi sosai. Woda bo ɓangare siyasa to ɗum yima yimɓe kewtuɓe ɗum ɗon population. So komoi neɗɗo daɓɓitaiɗo takar raɓɓitai irin ɓeɗɗo yimɓe ngam koyi heɓa nyama zaɓe raɓɓitata. To alhamdulillah jin ɗon da akalla ɗum heɓa akwatiho zaɓe ko hewti kanko 4 ko 6 kwarai da gaske. ɗon kanko ne gonduɗum ɗo. To ɓangare amin abin takaici min ngala ko akwatiya go'a. Miron ɓangare Fulɓe kenan. Sai dai min ummo daga bigeje amin fere-fere min garowa ɗum to ɓale'en Guni min suɓa wanda ɗum ɗon iri waddain matsaloliji da dama. So ayi bo kausamu da a ce irin ɗin population ɗin min godi ton ya kamata min godi akwatiji ɗi suɓol. To mawɗo banda zaɓe bono a inni o ngala hundeji ɗuɗɗi ko shafi others ko ɗum mbiyata social amenities, koye e koye woni ko gonduɗon kadi bo koye e koye woni ko o ngalana bono ko shafi ndiyam ko ɗum yarta, jangirde ko makarantaji nihi, yahi asibiti nihi ko goɗɗum hunde ko nanditi e majum. To alhamdulillah kama ndiyam fami fuɗɗira ndiyam. Gaskiya goga ɗum ɗo wuri emin fuskanto matsala ndiyam. Ndiyam musamman bo joni sheɗu ma. A tawai wurareji da dama yimɓe jaɓai daga to wurare kai banye ɗum ummo daga to Minta ɗum har nder misali ɗum wara raɓɓita ndiyam. Ndiyam wala. Sannan a tawai rewɓe ummoto jemma jaha irin juggi non nder jemma ɗum yaha ɗum raɓɓitoya ndiyam. Andi ɗum wuri iɗum wodi matsaloliji sosai. Emin godi matsala ndiyam ainun ɗon ton ɗon bigi. Sannan ko memi jangirde kama non no giɗa wala ko woni yeso jangirde. Kap ummatore tawade nde wala jangirde nde wala janguɓe to nde accama gaɗa. Wala goɗɗum cigaba garane ɗum. To alal hakika no mi yima yawan ɗuɗol jama'are amin to ɗum wala jangirde ɗum nde boko nde wala kwata-kwata. Sannan nde Islamiyya nden nde min godi ma a tawai kwata-kwata ƴaɓɓake jaha tawa ajiji 3 kawai. Ko jey? To heɗu yi'a to matsala ɗum nde ɗum ɗuɗi gaskiya. To bo ɗon jangirde nde Fulɓe nde Islamiyya nde mi yiyata ma. E tawa bo ɗo yanki amin Minta A tawai kwata-kwata yarayi ajiji kanji 2 ko 3.
den a tawa sukaɓe kawai kollitaɓe ɗum ɓe ɓuri kamɓe 200 bo kadin ta yahi ɗum ɗo a tawai wala wato joɗolle wala komai sai dai ɗum joɗo to leydi innira'en e sukaɓe gabaki ɗaya ayi ɗum wodi matsala sosai ta yahayno min tabi ɗum ma kazalika non ɗum ɗum woni. Mawɗo ko shafi asibiti na? To ko shafi asibiti ma min ngala ɗum ɗon to minta ɗon to ɗum woni sai to min ummake min gari ɗon to gariyel mintayel gel min noddata minta ɗon to ɓalwa en ɗon goni sannan ko kuma min nattowa nder Mr. Ali ko da jemma hunde wari emergency ko da jemma hunde wari sai dai ɗum ɗaɓɓita mo mashin ɗum nattowa to ayi matsaloliji ɗon da dama. Etal na mawɗo bono nder dungu nihi on gondi etal jamal? Na'am etal wala jamal sosai gaskiya ngam e ka saɗi banye jangina nder Mr. Ali ma giya a bukati ɗum yaruma minta musamman bo dungu non to na neɗɗo mo anduɗa ko kuma mo anguware mo jaɓata mo nattowa nder saboda ɗatal woɗa bora bige ɗum non ɗum wayi. To mawɗo on keɗi jangugo goɗɗum mataki mbi'on to onon sukaɓe on kawtai e arduɓe gonɓe ɗon ɗaɓɓiton woɓɓe ƴan siyasa en ko ngaɗo reaching kap goɗɗi channelji ɗi handi ɗum jokko har ɗum mbi'a on gaɗi trying amma on keɓayi waɗugo succeeding. To alhamdulillahi kama non no giɗa miron matasa en min keɗaki min giya fa min kaura jama'are sosai min giya min gaɗi reaching channels kamatiɗum min giya min daɓɓiti ko abubuwaji amma bo irin ƴan siyasa en to ɓe gara musamman lokaci zaɓe no banye min gaɗa kokari ɓe getto har anguware amin ɓe gaɗa min irin alkawariji dai ɗi ƴan siyasa en amma ka saɗi giya ɗum cikaki ɗiɗo alkawariji so amma dai e wodi balamiji yaɓɓiɗe kama omo mi yima warwa nane mo hauri jama'are fulɓe ɗon to minta ɗum mo waddi irin matasa en kauri sosai sannan arɗuɓe ma kauri sosai ɓe meti dow ko shafi ɗum ɗon to emin gaɗa dai kokari inchallahu musamman irin ɗum dama ɗum min keɓi to unity min giya min noddi jama'are ko kuma ardiɓe ɓe balliti irin ɗi matsaloliji mi zayyani ɗum wallita min to deɗɗon bigere sosai. To Allah sako e alkhairi mawɗo kadi bo hundeji ɗini han ɗi bolbuɗon sannan bo noddol nodduɗa ardiɓe to Allah waɗa ɓe nani bo ɓe janga kap goɗɗum mataki handi ɗum kadi bo mawɗo ɗum tampata ɗaɓɓitirgo irin hundeji ɗi ɗum hande to a wondi mas'ala ko to on gondi mas'ala to gaɗe kayi goɗɗo on mo on shekkata o balla on to kanko warta balla on goɗɗo on bo mo giton wane handi balla on to sai gi'on at the end wala kanko kadi warta balla on so hundeji ɗin kap ɗin non ɗi woniri to Allah yamɗine kamɗon wonta ɗon ɗiɗaɓa Allah yamɗine daga Allah waddima ko mi yiɗi ɗan memana en seɗɗan en ni natti goɗɗum yanayi ɗum har ga Allah reidi fa kusan komoye fa ɓadake burtago nder hankali muɗum yanayi hundeji to luuɓe e to gure hewti to hewti hande ko nyamete warti kugal hande ta yamɗiraka yago asibiti wartanima kugal hande ta yahay makaranta ɗon ma ɗum warti kugal mawɗum leydi warti gaba ɗaya ɗum andama toye ɗum hushiti ɗum andama toye ma woni to ɗum fa'iri mawɗo daidai ɗo nihi a kullum enen ko anduɗen woni kap goɗɗum ko giɗa waroy fu to jomirawo waddi ɗum kadi bo warol kaɗo to wala kanka woni heñol balɗe tagu to daidai ɗo nihi ngala noddol giɗɗa noddugo al'umma min musamman ɗum waɗa munyal ɗum tokka kadi bo goɗɗe eteji ɗum waɗa manejin rayuwa nder irin ko ɗum toyi yanayi to nder joni. Na'am alhamdulillahi kama non no giɗa Allah rene irin matsaloliji ɗum natti to leydi di kab nanayɗo ko yahata to duniyaru na lesdi Najeriya tan natti ɗi matsaloliji leyɗe duniyaru natti irin ɗi matsaloliji dama amma irin ɗum yi'a neɗɗo ko ɗon to woni ɗon andi gaskiya jama'are nder yanayi wato ɗum wahala sosai musamman non no giɗa irin ko nyamete hande ɗum warti na komai wawata nyamna iyalu mum non no wawata nyamna ɗum to gimbo majum yimɓe gadda abubuwaji da dama goɗɗe jona shugabanni en goɗɗe jona cewa ai itton tallafi nebban sabi abubuwaji wari to alhamdulillah eɗum nder gadduɗum ɗum to amma kama non no ardiɓe men noddata musamman ko shafi ardiɓe meɗen ɓangare dina islam balle mi nana kaman kan sarkin musulmi mo ya e kamati koten to jomirawo daɓɓiten sauki to e kamati koten to jomirawo daren ko ɗum waɗata ɗum sannan noddan gwamnati e kamati wadda walloyga muɗum to al'umma mum sabo hude nden e raɓɓita da yaɓɓoto iya nonno koma sakata tarari irin ko faroto to leydi di balɗe ɗi irin zanga zangaji ɗum waɗata to leydi akan matsaloliji
ko nyamete ɗum. To goga to na gomnati dari da gaske to hude de fatode yare en nonno ɗum yare leɗɗe larabanko'en. To na en gejjutu akan kila matsala biredi kawai tsada biredi ɗo to Sudan kanjum waɗi har ɗum hippi gomnati Albashir. Ra Tunisia, ra leɗɗe da dama, ra Egypt, Libya, wurareji da dama akan matsaloli tsadar rayuwa. To emi nodda gomnati waɗa taka tsantsan ummo nonno ɓe gi'i ɓe gaddoya abinciji nder luuɓe ɗum wallita jama'are ɗum yetta ɗum yewa wato farashi abinciji nder luuɓe. To Allah waɗa ɓe gaɗa ɗum da gaske sannan ɓe daro ɗum da gaske ɗum waɗe. To na non fa en anda noye hude de sekitorto. Allah lamiɗo waddana en mafita. Amin mawɗo, to Allah sako alkhairi. Ha mi aluma ɗan jara ndiyam ceɗɗam mawɗo. Ko mi yiɗi mi ɓeydana en woni nder yanayi nattuɗen ɗo ɗan goɗɗi hundeji ko mi ɗan bindi ceɗɗam. Fuɗɗam ko moye anda no nanata to non mo haade maɗa nanta. Ko mo haade maɗa nanta to non kap leydi nanata. Aksari kusan 90% ɗum leydi ndini ha ɗum talaka en wonta ɗo. Kadi bo bone ɗe ɗum no nanirten ɗe to ko moye e nana ɗe. So tagu ta hulu an tan woni nano hunde nde ɗum. So ɗum ɗon ma at least ɗum ɗan ɓustante goɗɗum. Sannan ɗiɗaɓa ko moye e wondi goɗɗum ko ɗum mbiyata project. E mi yiɗi hikka mi waɗay kaza, mawri mi waɗay kaza, ɗo e mawri kaza mi waɗay kaza. To yanayi nattuɗen ɗum ɗo ko moye risa ɗum ɗon gefe, ko moye risa ɗum ɗon gefe. Yimbo koye ɗum yaɗake ɗum natti yanayi ɗum wawai sankitango ma kap goɗɗum project maɗa ɗum gonduɗa. Tataɓa woni ko moye to e hula e gondi woɓɓe kamɓe wai to ɓe risi ceede to ɓe memataɗe. Kap ndisuɗo fu to kanum memataɗe. To jon ɗum natti goɗɗum yanayi ɗum emergency kap ko ndisainoɗa fu ko ndisunoɗa a hulaynoma goɗɗi duuɓi yeeso ɗo ni ko hewta memaɗum. So fu ɗum ɗon ɗum rise gefe. Memuɗon gimbo koye hande fa gonduɗo yonki fa kanum fa watta ko waɗata. Hande ta wala yonki ko mo maɗa wala yonki a dalili an aɗo risa a memata. So ɗum ɗon fu ɗum nafnanayima goɗɗum. Nayaɓa ko moye doni ɓusta yahale. To ni andi a yahay ma a natti mota ko ma enyi nape ko goɗɗum ko nanditi e ɗum ɗon. To en alo yaduje meɗen sai yadu ngartudu wajibi kayru ndun ɗum watta. Musamman inniraɓe kamɓe woni to ɓe ummaki yadu ɓe jangay ɓikkoy har e taniraɓe nder mota. To sai gi'a ɗum ɗon ma sai ɗum goɗɗum hunde mawɗum wonɗon. So yadu to wala ndu nangundu wajibi to dole ɗum ɓusta yagondu. Sannan hunde de ƙarshe woni hattana ko ɗum nyamata. Ɗo e inniraɓe e sukaɓe dotte dole ɗum waɗa munya. Ta boftino ƴakkugel kusel nde ɗiɗi to nyalde ko nde ɗiɗi nder sati to joni sai ɗum ɓusta. To ngel heɓaka ma to inchallahu waddata ɗum maya ba. So Allah balluma en kadi bo Allah waɗi ƴaɓɓoɗen hundeji ɗini han. Mawɗo ko hewta ƴaɓɓoɗen nattoɓe kamɓe ma ɓe ni ɓe fuɗɗi nattoygo ha mi nana ko ɓe yadata e majum. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, Allah rene. Jam kalau bo. Min nantama boɗɗum. To sai lasara do mo yeso. Na'am. Assalamu alaikum. To kanko ma fa o jippake no mo yeso kadi. Assalamu alaikum. Na'am, alaikum assalam. Jam Allah rene. To Allah yettama. Momin bollata. To. Na'am. To ai min nantama boɗɗum. Lalle hande network ɗum sai e lasan. To goɗɗo. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ko hewta network ɗum warta ɗum boɗi. Ko mi yiɗi mi joɗaɗe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum assalam wa rahmatullah. To sannu hannu e nattowol lalai. Allah saka da alheri. Amin. Abubuwa sun dan yi yawa. Haka ne malam Murtala ya ayyuka. Allah ya saka da alheri. Lafiya kada wallahi malam Ibrahim. Amin. Lokacin da ina nan gaskiya irin rayuwar nan abubuwan sai ƙara gaba.
haka Zaka ji abu ne zaka ji an ce ma da abu naira 100 ya ƙara kuɗi 100 amma yanzu da ka dubu biyu dubu uku zaka ji wai kuma kullum ba wai fa sai gobe ko jibi ba. Kullum ka ji akwai farashi sai ka ƙara. Sosai ma. Kaga irin wannan mu muna kira ga 'yan kasuwa mu dan Allah su tausaya ma al'umma. Wannan abin ba wai dole ko da laifin gwamnati mu ma a junan mu muna da laifi irin na mu irin al'umma irin wannan abubuwa da ake. Kamar yadda bakon sai magana kaga akwai ƙasar da wannan da aka ƙara mai kuɗi wannan sai da abin da aka ji daɗi. Mu kaga ba haka muke fata ba mun to dan Allah shugabannin mu ci gaba da tausaya ma al'umma kai ma makoci ka dinga taimaka ma makocinka. Saboda yanayin rayuwa yanzu abin ya wuce tunanin mutane kuma mu ci gaba da addu'a. Allah ka mana wannan ƙarshen jaraba fatan za ku tashi lafiya Allah ya saka mana da alheri. Amin malam Musa mun gode sosai. Yawa. Turanu domo eso. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Madalla Allah rai ne. To ba ma ina stol. Sai ya lumano yande gaskiya min nani kiri. Na'am. To ko ni mo min boldata mo dan torto on gam Allah iri onon fulbe ke ban dama e jaha dum digeje de. Na'am. Allah min ko torto yenne tsadar rayuwa din e wan haluji di kusan gaba sai ya ido ne da dige. Non. Don ne tiyo ba amman domin Allah din anda kan inin fulbe. Non. To je mai gan Allah gan annabi je in toro Allah ga annabi gen nangara harukin enen ma ko du watta e de mi dar dum watta e nangara rare enen ma gan Allah. Non. Anji min goda ke bo tiri indian awwal Usman Abuga. To modibo awwal Allah binda baraji. Awa ma yau. Awwal min goda ke. To ranu domo yeso. Na'am. Wa alaikum assalam. Kam na sori. Jam Allah ya tama mami waldata. Ɗum moy? To an koma dai mo jippake. To mi janga noddorgo o ton. Na'am. Assalamu alaikum. To. Wa alaikum assalam. Jam Allah rene ɗum moy? Allah ta kuma alkai a rediyo Yakubu daga Zaburi. To modibo Yakubu ne Zaburi hande. Yau alhamdulillah Allah ta ku alkai zaki amaje ko da muwaji sana ji mawdi da muhimmanci. Amin amin. Alhamdulillah bono hala ka muwaji da to ne kaje to da dinka. Non. Alhamdulillah ai muwaji ya hala da dinka. Non. Amma yi mara ali da Allah ka da dinka. Non. Amma mu yi mara kala ma akwati da dinka. Non. Ai din na din kare matsala. Non. Na mu yi mutan da matsala biyan non. Non. To daga in jama har mu ta da ita ce ai na din kare misali hankali. Non. Saboda don Allah wallahi mu don. Amin to min gatti. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To Allah yamɗina ɗum moy kadi? A to mi yetti e nattowol ko woni shawari maɗa? Alhamdulillah Allah saka wa alkhairi. Amin amin. Wato gaskiya ko waɗi halaji da muhimmanci sosai. Non. Alhamdulillah amma ko miri na san kana furta da wajen hanji wani. Ina furta Allah a ofiyan da yawa a kasira. Non. Sannan ko gan Allah in dara jalli kai ko ne. Non. Wanda su fana nan ne dare da yin cewa gwamnati wanda nan da gaskiya. Non. In gode da hali da mede, in gode da Allah bi da mede, sannan ba lalle in gode da mede sosai. Non. To gan Allah ya bada ko mede. Wannan ko mede gan Allah sannan kada wannan da wajen go. Allah in ta bakar baka ko mede ba kin mu an da abin mu. Allah sana mu. Non. To insha Allah in gaba da amma da shi gwamnati ga ta ne ba ya tori. Non. Allah ya da gidan asiri. Amin min godake ma ya take. To alhamdulillah nanoɓe e raroɓe bono no mi bino on e ɗon goɗɗo koɗo ɗiɗaɓo dow lawol kan dada mawɗum Sadiya Abdullahi Sadiya jaɓɓama e nattowol. To alhamdulillahi bono ko towɗa emin bolba musamman ko kan Suleiman wardi e majum to kusan aksari anguwaje meɗen ɗe fulɓe fuu en wondi ɗum ɗo. To en gondi anguwaje fulɓe ɗuɗɗe mawɗe en ngalana kab goɗɗum ko ɗum mbita gomnati watta ɗum ɗon ko ɗum heɓata sauki rayuwa. To e anguwaje meɗen en ngala asibitiji, to e anguwaje meɗen en ngala etal jamal jokkoytoɗe ngal anguware, to e anguwaje meɗen en ngala ndiyamji ɗum yarta, a to e anguwaje meɗen en ngala makaranta to ɗum jangata, a to e anguwaje meɗen to ɗum waɗai zaɓe sai dai ummoɗen njahen zaɓe banye
to raa hannde no ɗum bonndinaniri en inɗe, raa hannde no leydi wartiri, bannye fa to a ƴaɓɓake to gonɗaa fa a natti, bannye fa to a natti ɗum hatsari wonta ɗon. So Allah yamɗini koye jey enen anguwaaji meeɗen ɗe Fulɓe hundeeji ɗiɗo ɗum ali en to ɓaawo, sannan koye woni mafita, ngala etal haandi janngen keɓen mburtoɗen nder irin hundeeji ɗi yungi kap aksari anguwaaji meeɗen en ngondi irin probléme ɗum ɗo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alaikum salam. Non no Omodibo yo Indian Sadiya Abdullahi Adamu daga Mr. Ali. Gaskiya irin Fulɓe en godi a lot of talent to community meɗen, ko mi to gureji meɗen ko gureji men ɗe Fulɓe. Hande Fulɓe enen en alama to gaɗa gaba ɗaya. Fulɓe en godi jawdi, enen goni ɓe jawdi to society na duniya gaba ɗaya wala kewtuɗo pullo jawdi, wala kewtuɗo pullo ilimi to mo wi mo jangai. Amma en accama to gaɗa, en gatta makaranta, en gatta siyasa, en gatta komai en accama to gaɗa, sai dai ko fari fu ɗum wi'a ɓiɗɗo pullo, ko fari fu ɗum wi'a ɓiɗɗo pullo. So ya kamata daroɗen daɓɓitin koye woni solution ɗum enen Fulɓe gattin. Solution ɗum gattin en nattu makaranta, en gaɗu ɓiɓɓe men makaranta, en gaɗu ɓiɓɓe men jangirde, ɓe janga, to en jangi en gaɗu ka nattugo gomnati, enen ma en gaɗa gogormoya no duniyaru waɗirta gogormoya. Alhamdulillah enen Fulɓe ko ɗume to en ummake en gaɗai ɗum en keɓai nasara to ɗum, amma en accama to gaɗa. More especially irin Mr. Ali ɗum, Basa'i Mr. Ali minon min accama to gaɗa sosai sosai. Min ngala makaranta, min ngala diyam, min ngala ɗatibuki, sai dai ko ummi fu to community ɗum wi'a Mr. Ali, komai Mr. Ali. To noye watta gadden ƙarshe ɗum hundeji ko faroto. Emi yi'a en gaɗu ɓiɓɓe men makaranta, en gaɗu ka waggo mitinji ɗi pulaku, en kauta ko'e meɗen ɗe Fulɓe. So mi yi'a to en gaɗi non inchallahu Allah wallai en. An komoye pullo mi andi dai wala pullo bi'owo wala nagge. A wodi nagge waɗu kokari, ta wodi nayi ɗiɗi soru go'ote, waɗu ɓiɓɓe ma makaranta, go'ote ɗon ta soriki a wawi biyoɗa makaranta time ɓiɓɓe ɗiɗo, ko hori ɗum waɗu juyama, waɗu ka juyago ɗum, raɓɓutu cede e majum. To amma dada mawɗo ko je enen gomnati ɗuɗa ballitirgo en bono no yarata gudunmawaji goɗɗi ɗiɗije. Enen en ngala mawɓe, en ngala ummotoɓe metane en, hanjum waɗi gomnati anda ka meɗen. Amma to en ummake en darake, enen ya riga en faɗɗama, en gartirama, en anda ko gatti. So ya kamata daroɗen tetin yanci meɗen ɗum pulaku. Ya kamata daroɗen tetin yanci meɗen ɗum pulaku. En godi Fulɓe mawɓe, ɓe ɗon nama mi noddi inde maɓɓe, ɓe andi ɓe ɗo. To mi fuɗɗi noddugo inde maɓɓe to gomnati sai ɗum nana mamaki, amma ɓe ballitata en enen Fulɓe. Tawi ko lokaci dilli ko woni hala ma a takaice ka ƙarshe. A takaice hala an kam yiɗi mi yi'a Fulɓe en umma natten siyasa daroɗen. Fulɓe en umma daɓɓiten ilimi. To en ummake en daɓɓiti ilimi bi iznillahi ta'ala. Ɗum guyka kaka ɗum wiyata ɓiɓɓe Fulɓe gaɗa, mi wanyayi ɓe gaɗaka ɗum. Amma en dara teten ko'e meɗen. Tarari a yi ɓiɓɓe Fulɓe ɓen ɓe gujja ɗum en ganyayi ka. Amma to ɓe gujji ɗum mawɓe ɓe jaranta cede ɗin. Ɓe jaɓai miliyon 1, miliyon 2 amma da ƙyar ɓe okke 250 ta nder. En gaɗu wayo en umma daroɗe ngam Allah, en gaɗu kokari ummoɗen daroɗe. Ya kamata ummoɗen daroɗen sosai sosai, more especially leader en meɗen mawɓe men arduɓe. Ɓe ummo daroɗen enen ma gaɗen kokari to ɗum du yadu. Gaskiya Fulɓe en accama to gaɗa, bo accuɓe en cuciɓe en goni mawɓe meɗen. De min mi wi'aika. Mawɓe meɗen hamɓe ngoni ɓe damuwa, enen sukaɓe en andi mawɓe men ngoni ɓe damuwa to en umma. To amma mawɓe ɓen en bolbanaɓe, woɓɓe mawɓe ɓen ƙila ɓe anda ɓe gondi damuwa, en tawaɓe en bolbanaɓe. To en tawayi ɓe, amma joni ya kamata ummoɗen gaɗen fito na fito e maɓɓe. To mi famima daidai ɗo dai ɗum ummo ɗum tawaɓe, na ɗum kalubalantoɓe, ɗum ummo ɗum tawaɓe ɗum joɗo ɗum famtira. Ya kamata. To Allah sako e alkhairi. Modibo waɗai munyal lokaci meɗen timmi, sai yeso to Allah yari en. Kadi bo emi yetta musamman kan Modibo Muslim no mo wi'i, Modibo Usman e Zubairu daga Rikos ɗo ni, e kaboɓe ɓe mi heɓayi innugo inɗe maɓɓe fuu mi hinniɓe. Kadi bo kan dijojo meɗen mo somata mo tampata, e kanko GSM, e kanko Hajjaj, fu dai mi hinniɓe. Allah yarma en sati warajum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.